Salamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaawu, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaawu, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal pelle men WhatsApp haa daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere, yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Njaafoɗon noon hannde hoddu ndu tawaaka. Ne gasa ko nganto fali, keɗɗo e kaɓirɗe o hannde addaani hoddu ndu. Ne waawi taw hannde o haccitaaki hono Saydou Abou Ba. En ñaaganiima fof Allah moƴƴere, en ñaagiima fof no ñaagonto en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, en e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. En heedi to kaɓirɗe to Saydou Abou Ba. Waɗa golle jooɗɗe to bannge hello YouTube. So tawii a yiɗi heɗaade ko watte weltaare ɓiɓɓe fulɓe ko, so a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni. So oɗo sahaa heedi haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanumma, moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Sikki alaa ko suka gorko gooto en cuɓiima waasde haalde ɗo jeyaaɗo wuro ngo e leydi ndi e diiwaan o. Mo ɗanni noon capital leydi maɓɓe to. O wonde e joom suudu makko. Haa waɗi sahaa goɗɗo kadi o dañi kadi cuddiiɗo goɗɗo. Woni ɗiɗo. Ɓe paamondiri noon, rewɓe ɓe ne paamondiri, kanko gorko o kadi omo faamondiri e rewɓe he. Omo liggoo noon, omo daña, kadi omo dawa, omo jofta. Rewɓe ɓe ne mbaɗa jontanɗe, ene ndefa, eɓe ñaama. Sikki alaa noon to wuro maɓɓe to hennane kala hay so neɗɗo yiwaa ko giyal tan, jola ara, jippooɓe. Wona ɗoon dumunna, kadi hoota, Fuuta to. Woori noon hankadi ne ko banndiraaɓe ke nan njokkondir tan ene ngara. Ko neɗɗo moƴƴo kanko gorko o, jaajɗo, belɗo. Garɗo fof o bismoo ɗum, o moƴƴa e mum, sene hoota kadi o itta huunde o hokka ɗum. Wona ɗoon haa nde yiɗi hootde fof tawa caɗeele fof ngalaa. E Fuuta to, wuro maɓɓe to. Mo sellaani ara jippoo ɗoon. Par sahaa kadi koreeji makko tan wooda gummi tan ara wiya ari ko fooftaade, o wiya bisimilla mum. Kanko gorko o moƴƴi moƴƴere haa ko ɗoon waawi haaɗde. Banndiraaɗo fof noon mo yii omo moƴƴa e mum, omo joganii ɗum teddungal. Omo joganii ɗum kadi ñalaande, omo ñamli ɗum moƴƴere. Sikki alaa rewɓe ɓe noon, puɗɗiima haaɓde yimɓe no ngardata ni. No yimɓe njipporto ɗo ni, rewɓe ɓe mbatti waɗde ngunu ngunu gila to ñuumbotono haa mbatti yaltinde ɗum boowal. Haa waɗi sahaa gooto noon o dawi tan, kamɓe rewɓe ɓe ɗiɗo ɓe njooɗdi tan, ɓe mbii jooni ko ni mbatten, en pewjat feere. Ƴeewen haalande mo wonde ɓee ɗoo Fuutankooɓe no mbaɗata en ni, ene muusi haa maayi. Surtout enen noon e wonɓe e galle ɓe, liggey o haa e pittugol ngol, haa e guppangol e fof. Geɗe batten ɗo ɗe ene muusi haa ko ɗoon waawi haaɗde. Kanko hoore makko ni ɗum ene muusi e makko. Sabu fere mo feroto o ene ɓurti no feewi. So ari e kaalnen mo, mbiyen mo yo waɗ feere hankadi ne, o ƴeewa ustude yimɓe ɓe no ngardata e galle he ni. O usta no waɗirta ni, no moƴƴirta e maɓɓe ni. So usti no moƴƴirta e maɓɓe ni tan ɓe nattat arde. Ɓe pewji nden ɗon feere, ɓe kawri. Cukalel ngel wi ko min yettinta, min mboɗo waawi yettinde ɗum, ɓuri yorde yitere. Eɗen namdi banndiraaɓe, holko woni yorde yitere? Yorde yitere holko firti? Mbate yitere so tawi yoraani, saamata. Holko firti yorde yitere? Mbate yorde yitere ko ƴaggude yitere, futtina gite tan majata, woni yorde yitere walla alaa? Eɗen namdi banndiraaɓe, holko firti yorde yitere? Kaari ko joorɗo gite. Eɗen namdi holko firti yorde gite. Hol baawɗo tan famminde en heen tan ko eɗen mbaawa faamde. Sikki alaa cukalel ngel wi kanum so ari tan ma haalan mo. O jofti tan ɓe ɓadini mo bottaari makko. O wotti o gayni tan cukalel ngel wi deede. O wi naam. O wi won ko tawɗaa ɗo noon. O wi bisimilla. O wi won ko njiɗmi haalande ma. O wi bisimilla ma. O wi galle men o no wayi ni. O wi galle men holno wayi? O wi no wayi tan elle hôpital. Jam ñalle mon subaka, jam weete mon beetawe, jam hiire mon kihiiɗe, jam waale mon subaka, jam hiire mon. O wi pour hol ɗum? O wi yimɓe ummotooɓe Fuuta tan ne ngara ɗo tan ene tampina en tan, tampere ko ɗon tan waawi haaɗde. Te so tawi a ƴeewi aan ko perotoɗaa e nder lewru ko, so ti sinno wonaa ɓee ɗo ummotooɓe Fuuta no ɓe njoworto ɗo e dow min ni, aɗa waawi waɗde ɗum lebbi tati tawa gaynaade. Ko perotoɗen ko ration mo mbatten e nder lewru o, eɗen mbaawi waɗde ɗo on ɗon ration e nder hitaande taw en ndillinaani ɗum ni. Ɗum ma wor ko nafma. Ɗum ɗon ma wor ko naftuma. Gorko o deƴƴi haw gayni haalde, wi a gayni haalde, o wi eey. O wi min noon, mi yiɗaa yahde to banndam en ngalaa. Mi yiɗaa yahde kadi to banndam en tawataa kam. Mi yiɗa dañde kadi ko mi renndani e banndam en. Ɓe arooɓe ɗo. Jin, sinno ko sagam, taw subaka fof wuro amen ngo fof, ngo ummoto toon, ngo ara, ngo jippo ɗo. Ngo wona ɗo lewru kadi, ngo rutto, ngo hoota, ngo hottoya to ngo honno to. Min noon cikkannoomi, onon ɓaade mi resi on, no mbaami ni, mballoton mi ko fodde banndam en, mballata kam ko fodde banndam en ɓe ngara, takko e am. Kono so tawi tan aan njiɗɗa ko tajji enɗam hakkundam e enɗam am ɗam, ko ɗum woni haaju maɗa, ara tan wadde njaafondiren, ɓaade a waawa muñde ɗum. Gannduɗo e mon fof waawa muñde ɗum, haala tan njaafondiren. Min njaafondira, mi yaafo ɗum, yaha ƴeewoya so waawi wuurde taw wona ɗam ɗo nguurndam. Min ko ɗam ɗo nguurndam mbaawmi wuurde hannde, ko ɗam ɗo nguurndam mbaawmi wuurde janngo, ko ɗam ɗo nguurndam mbaawmi wuurde ɓaawɗo janngo. E mon baawɗo wuurdude am ɗam ɗo nguurndam fof, min nguurda. Mi wuurda e banndam en. Gannduɗo noon waawa wuurdude e am min e banndam en, ara min njaafondira. Ɓaade ko ɗum kaalɗa. Debbo wi, "Ala, min kay," tan debbo jeewowo heɓɓiti wi, "Min kay gila o fuɗɗi haala ka, mi wino hoto haal ɗum, hoto yettini ɗum." O wi, "Ala, min kay mata ko onon ɓamdi." Debbo jeewowi, "Har mi jam jeeɗiɗi min ɓamdaani." Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ƴeewe to oɗo debbo jeewoto yaltiri gilɗo cukalel. Cukalel ngel wi, "Ala, minen kay ko minen ɓamduno haala ka." Debbo jeewowi, "Mboɗo mooli Allah, hoto liyomi heen. Aan kay ko aan tan fewji feere maɗa." O ari a haalnimo, jooni a ƴeewat tan, tawi ko ɗum ɓuran ma. Debbo lembel o wi, "Ala, min kay ko enen ɓamduno. A jamfima kam." Kay ala en, ala jamfaade, ala wasde jamfaade. So yiɗi taw onon kaalduno, so yiɗi taw on oɗon kaaldaani. Haalam ko ngoota. E kala e mon gannduɗo en waawi wuurdude am e ɗam ɗo nguurndam, bisimilla mum, min nguurda ɗam ɗo nguurndam, walla mi jokkude enɗam am. Gannduɗo e mon noon waawa muñde ɗam ɗo nguurndam, ara min njaafondira. Mi heddo min e enɗam am, mi wuurda e enɗam am. Ɓe mbi, "Ala, ɗum kay wonta, min ngonta haaltu kaa ɗo haala so Allah jaɓi." Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Mbate aan gorko, so tawi a ɗannima ladde, Allah newnanima a dañi jawdi. Mbate poɗɗa waɗde tan ko nguurndam gertogal. So yalti ko yokode muɗum tan dañata. So dañi yokode mum tan moƴƴi, wondaka, ala ko faye muɗum haydara. Mbate sa dañi, walla ɓe ko mbiyeten ɓellere gajjal ko, faya ha tina e hoore muɗum. Walla ala, so tawi neɗɗo dañi, foti ko dañande aduna fof, foti dañande ko leñol fof. Aan debbo desaɗo garɗo e galle. Mbate so tawi a ari a tawi joom galle maɗa o, enɗam mum fof ene jaaɓi e muɗum, ene ñammina ɗumen, ene yarna ɗumen, ene holtina ɗumen, ene safra ɗumen, ene waawi, ene hattani. Mbate aɗa foti wiide aɗa bonna ɗum ɗon walla ala a fotani. So tawi ene jaabe ko onon njaaboto. Mbate aan debbo so tawi a ari a tawi gorko, en taƴodire enɗam muɗum fof. Enɗam muɗum ko dañi fof rendata e enɗam muɗum. Ko dañi fof rendata e bandum en. Mbate aan aɗa foti, aan debbo aɗa foti yaadude on gorko, on ɗon gorko ngonɗon hello ngo foɓɓata, mbate aɗa foti amande ɗum walla a fotani amande ɗum. Aan gorko peewɗo toppitiiɗo enɗam maɗa. Mbate so tawi a dañi joom suudu, joom suudu o foɓɓanimo ngel helloya serte enɗam maɗa. Mbate aɗa foti lewanade on ɗon joom suudu walla a fotani lewanade ɗum. Oɗo gorko no waɗi ni, mbate ko ni gorko foti waɗde walla ala. So tawi ene jaabe ko onon njaaboto. So wonko weñe haala e wona ɗum wonno sago men. So wonko feewi en koto Allah to, Allah ko peewɗo peewnowo, yo hollu en laawol peewal e rewne en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke njaafoɗon. Yo Allah hollu en ñande wonde, on njaaraama.